بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: يسن من أعلاها، والمسجد من باب بني شيبة، فإذا رأى البيت رفع يديه وقال ما ورد، ثم يطوف مضطبعا. يبتدئ المعتمر بطواف العمرة، والقارن والمفرد للقدوم، فيحاذي الحجر الأسود بكله ويستلمه ويقبله، فإن شق قبل يده، فإن شق اللمس أشار إليه ويقول ما ورد، ويجعل البيت عن يساره ويطوف سبعا. يرمل الأفقي في هذا الطواف ثلاثا، ثم يمشي أربعا، يستلم الحجر والركن اليماني كل مرة. ومن ترك شيئا من الطواف أو لم ينوه أو نكسه أو طاف على شاذروان أو جدار الحجر أو عريانا أو نجسا لم يصح، ثم يصلي ركعتين خلف المقام. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kadi no jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O naatani en ɗo non jooni harminanɗo hajju on ma umra on, so o hewtii Makka, ko honto o naatiranta saare Makka nden? So hewtii ka suudu Kaaba kadi, ka juulirde suudu Kaaba, ko honto o naatiranta juulirde nden? Ari hadith wonɗo ka Sahihayn, wonde Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ko o naatirnoo ko ka ɓuri towtude ɗon e Makka. Ka ɓuri towde ɗon, Hajuunu ton, Hajuun o iwri, o ari ko ɗon ɓurnoo towde. No ndi Makka ko waadi, ko aynde wonde hakkunde pelle ɗiɗi. Ka ɓuri towirde ɗon non ko ɗon Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam naatirnoo. Hal kana dhalika ittifaqan aw kana qasdan? Yani, hal huwa ittifaq annahu dakhala Makkata min a'laha li annahu kana arfaq lahu, aw huwa qasada bi an yadkhula Makkata min hadha al-makan li anna dukhula Makkata min hadha al-makan huwa al-afdal? Waqa al-khilafu bayna al-ulama'i fi at-ta'lil. Yani, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɗon o naatirnoo. Kono jooni o naatirgol ɗon no waawi wonde gootel e piiji ɗiɗi. Imma ko ɗon ɓurno mo newanaade. Jooni o iwi Madina, o ari, o taw ko ɓuri mo welde, ɓuri welde rewande mo o hewta suudu Kaaba ko ngol laawol ɗon. O jokki ngol laawol ɗon, o naati suudu Kaaba. Ma a'a, Allah subhanahu wa ta'ala holli mo wonde ko naatirgol ɗon ko ɗon ɓuri moƴƴude, hay si ko ɗon ɓuri sattude. Woɓɓe goo karamokooɓe ɓe wi ɗum ɗa, woɓɓe goo wi ɗum ɗa. Si tawi en woni, en wi ko, yani, waqa ittifaqan, yani, hawrondir tun, ko ɗon ɓuri mo newanaade, o naatiri ɗon. Jan haray naa be an takkoyoɗaa haa rewaa ɗon, naatiraa ɗon. An haray an kadi ka ɓurma newanade wo fi hewtugo suudu Kaaba ko ɗon natirta. Si ko Jidda ga iwruɗa, si ko nokku go iwruɗa, ka ɓurma weɓande wo. Si en wi dakhala Makkata min a'laha qasdan, si en wi nelaɗo ko natirno ɗon ko tawde ko ɗum o faandi, ko anniya. Na ko feppodiri, na ko waɗiri tum ɓay ko ɗon ɓuri newade. Ko huulana, ɗen andi kala nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko o waɗiri hunde, tawi ko anniye o waɗiri, ko yowodiri e dewe ɗen, haray ko ɗum ɗon woni sunna. Ɗon haray an kadi ko si tawi tampintama ha, ko ya eto ha rewa takkoyoɗa ha hewta nden nokkure ɗo natira ɗon Makka. Wal ashbahu annahu waqa ittifaqan. Ɓuri nandude ko, ɗon ɗon hawrondir tun, ko ɗon ɓuri mo newanade, o natiri ɗon. Ka o yaltirno ɗon, ko ka ɓuri joltiroyde ɗon, ni kharaja min kudan. Ko ɗon ɓuri joltirde e Makka ɗon, fayda ko sorgol feƴƴa. Hara yimɓe renama. Woɓɓe fuqaha ɓe, ɓe waɗi ta'lilat, ɓe inni natirgol ka ɓuri towirde Makka ton, parce que on kala naato ɗon, hara yimɓe Makka ɓe fof no reni mo. Woko wasi ɗon ko sunna no yiɗa, yimɓe Makka ɓen nun law, bal hay fewndo ɗo, wa awa law kono hay fewndo ɗo, ɓe jogi nafoore molanande e ko yimɓe arata hajju kon, e ko arata umra kon. Law nun fayda hari ko ɗum ɓe wuuri, ko yimɓe aroɓe hajju ɓen, law nun hari cuuɗi ɗin ɓe luwinta, taban ɓe kurkanto hajjiyankoɓe moƴƴi, addangol ɓe ndiyam, ɓe folondiray, hiɓe sendi ton service on mo be ko watta kon gorol gorol. Gorol goo ɓen ɗon ko wernugol hajjiyankoɓe ɓen, gorol goo ko addangol ɓe ndiyam, gorol goo ko wallitagol ɓe fino ɓe wangora. Wano non non, wano non non. Kono ɓe, kala yahowo Makka, si tawi mo tagana ko fanɗi o, hara no woodi ko anniyani yimɓe Makka ɓen ko wiyete kon hadiya. Fayda ko ɗum ɗon, ko ɓurno kon ngurna maɓɓe ɗan, koye hoore ɗum ɗon wonno. Ko ɗum hara hiɓe yeeli yo aroɓe ɗuuɗu. Jon noon si ɓe yi yimɓe hajjankoɓe no ara buy, ɓerɗe maɓɓe ɗen hentoto, ɓe welto, o ɓe heɓi kurkanteɓe, ɓe heɓa baraji e muɗum, awa kadi ɓe heɓi neldoɓe. Kono neldoɓe ɗuuɗi ɗo welirta neldeteɗo. Jon noon naadugol welo welo, weltaare e ɓernde siɗɗo muɗum julɗo, ko heɓir ɗum ko ka baraji heɓoto. Joni o rewe toon, ɓe ani ɓe, "Ye, awa hino kadi, hino jama kadi no ara to, woɓɓe kadi no ara to. Ye, a hayni ke ɓe yaroɓe to, ayi, he hino ɓe. Ye, awa ɗo, hikka kadi welay." Fuqaha en ɓe addi ɗin ta'lilatiji. In kana fiha nadar. No anda kan, sa weltini julɗo musidɗo maɗa, tawi na e hoore yeddugol Allah, hara ɗa jogi baraji. Kono, no wayi si yimɓe ɓe hewti Makka, woni ko ka jolti ɓe rewi, woni ko ka towi ɓe rewi, yimɓe Makka ɓen anda ɓe hewti. Sabu ha fewndo ka fewnuɗen ɗo, yimɓe Makka ɓen no jogi naftorgol hajjiyankoɓe ko yahata ton kon, jogiiɓe cuuɗi, ko ka cuuɗi maɓɓe luwete, ɓa joni luwete. Awa, yeeyoɓe ko yeeyata kon fof, ko ñaameteeji, ba ko coñci, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗa. Aray fewndo ɗon ko marsata, fewndo ɗon ko marsata, sina fewndo ɗon. Mo be ka gollata kon, si ko doginoɓe otoje, ko mo be, aray si ko mouvement mo tawata, fop kala wonɓe ton, mo be, heɓay nafoore, nder on période ɗon. Ɗum ɗon ka sikke alaa e muɗum, kono yarli haray ɗum ɗon, yastalzim haray, yaltutugol hollito wonde awa haray men ari. Zahir, ko mi faami kon, laysa maqsudan. O wi yusannu, no sunnina, ay yusannu, wa yusannu dukhulu min a'laha, ay min a'la Makka, wa huwa Kudaa. Ko rewgol haju non, shari'ul hajju to, aroya, haj ma'abida, rewa ɗon hari. Hari ko non, tabi'iyan no wonirno law non, hari ko ɗon ɓurno towtude. Kono joni, murad nun sa ndi joni, pelle nokkeli goo feppitama ha jolti, tarawje waɗama joni, ɗon ɗon, wiigol joni ko yo naatire ɗo, ko ɗon hajjiyankoɓe ɓen, andoto hajjiyankoɓe ɓen ari buy ma ɗuma, ɗum ɗon lam ya'ud lahu wujudun aw fa'ida. Hajjiyankoɓe ɓen ɓe aray min kulli fajjin amin, kala nokkel ɗin fof ko ardete. O wi, "Wal masjidu, aw wa yusannu ad-dukhulu al masjida, wa yusannu dukhulul masjida, dukhulul masjidi min babi Bani Shaybata." Babu Bani Shayba, fewn ɗo dammugal ngal ala. Laysa lahu wujud, joni ala few. Ɓay babu Bani Shayba ko on tumati nde juulirde nden fewde ko tawata hari juulirde nden e mas'a on yawgol hakkunde Safa e Marwa, hari nano ko ngotum. Hari ko ya yaltu ka juulirde fes, yaha ɓaawo, ko ɓaawo juulirde nden ko taw Safa e Marwa woni. Joni noon juulirde nden naadi Safa e Marwa nder muɗum. Joni, fuɗɗagol juulirde nden, fuɗɗagol naatugol ka juulirde, haray a hewtali Safa e Marwa. Ko tuma naatuɗa ɗon noon, si ko ɓaawo ton iwruɗa, si hewta noon Safa e Marwa. Hiɓe holla ka ɗum wonno ɗo mbaw Bani Shayba. Kono, par joni no fof si wona ta kamɓe anno ɓe inna ko ɗo wonno. Ɓe mana joni no wawa ka nder juulirde ɗo joni ɓe inna, a, ko ɗo babu Bani Shayba ko ɗo wonno. Kono joni, babu on dambugal ngal wontiroyi ɓaawo to joni ɓandu fof liɓama, waɗama taw si a yanñama. Kono joni sen farli, artirama ko wonno kon law. Artirama joni waɗama ɗon maadi joni ɗon kadi no maadi ndi wonirno noon fewndo on tumati. Ko wonno haddu on juulirde nden kadi hattuno ɗon. Miir waɗama ɗon, waɗama gaws, waɗama bab, inna bab Bani Shayba. Joni haray a argol na taroyoɗa ha hewta ɗon si natira ɗon. Hay si tawi na ɗon ɓurma ɓattade ko sunna. Ka aidan hadha waqa ittifaqan. Si en wi waqa ittifaqan, la, la yalzam. Bal wala sunna. Si en wi waqa qasdan, inna naam, haray istinanan bi fi'li nabi sallallahu alaihi wasallam, a taroto ha hewtira ɗon, natira ɗon. Si tawi no newi. Ko wiɗen ɗa kon natugol Makka ngol, ko ɗon wi'en ɗo kadi, ko ɓura tanƴinede ɗo feppondir. Tun nelaɗo o natiri ko ɗa o natiri. O tawi ko ngal dambugal ɗon, ko ngal ɗon ɓuri ɓattade mo, ko ngal ɗon ɓuri newanade mo natirgol, edi taroyagol. O natiri ɗon. Walay haray an hajjiyankojo on ka ɓuri newanade ma o natirgol ka julde suudu Kaaba, natir ɗon. Hiɓe waɗi dambugal wongal joni natugo Safa to, natirɗe ɗen, wonande iwroɓe Gaza ɓen. Hiɓe waɗi dambuɗe inni ɗe, ɗon no windi ɗon dambugal Babu Bani Shayba, Babu Ali, Babu Quraishi, Babu Bani Shayba. Ɗen fof ɗe ardiri ɗen, kono lasri ɗen, ɗe, ko gane ɗo ɗe moƴƴina. Ɓe innitir tun ko dambuɗe wonno ɗe ndertoɗe, ɓay to maadi ndin liɓama, joni maadi ndin artirama gani nga, fi kala fewnodira. Kono ɓay ko telen sengo woto, ɓe innitir noon, ɓe inni ɗo ko Babu Ali, Babu Bani Shayba, Babu Quraish, Babu Marwa, Babu ɗum ɗo, Babu ɗum ɗa. Kono na ndi maadi ɗon, ɗen dambuɗe wonno e muɗum. Joni noon hajjiyankoɓe jannguɓe ɗum ka defte ɓen, woɓɓe maɓɓe ɓe haray ɓe ɗaɓɓi, "Enne, ko honto Babu Bani Shayba woniri? Ko ɗon min faala natirde." Taɓanno noon sikko wonirɓe tele ngon sengo toon no newo, kono sikko wontirɓe cenɗe goɗɗe goo, sa wi joni ko ya takko haa ɗaɓɓitoya Babu Bani Shayba natira ɗon. Nde ɗa yaltoya ɓe wiya, "Enen men yaali dow hajjiyankoɓe amen goo." Walla mi ɗaɓɓutude. Idan, ka ɓuri newanade on tigi, on tigi natir ɗon. O wi, "Fa idha ra'a al bayta," si o haccike suudu Kaaba ndun. Rafa'a yadayhi, o towna juuɗe makko ɗen, wa qala ma warada, o wowla ko joli kon. Taban suudu Kaaba ndun, laawol ma aranol, yitere ma na wiya cip e mayru, ko so'ata ɗon kon, a heɓata ɗum aduna hande kadi. Nden so ande ɗon, ngon welo welo ɓernde ɗon, ndun mbele nduru ɗon, ɗen dakamme ɗon, ko nden nde wotere pet. A heɓitata ko ɗum. Si tawi woni a neeɓi toon, a wowti, tawa e hande kadi ta haccitande maala. A naata e wurin juulirde suudu Kaaba, ta no woodi goɗɗum ngo ko hilɗa e ndaarugol, hara wona wurin yo gite maɗa yanu e suudu Kaaba ndu. Ɗum kasratu misas, hein? Kasratu misas yuzilu l ihsas. Ani wogondirgol ha itta e miri. Joni noon so on tigi haccike suudu Kaaba ndun, ari e batteji e du'aji, kono fiha maqal, ɗi fo majji, konnguɗi no jokki ɗi, wonde on tigi wi'u, "Allahumma zid baytaka ta'ziman wa tashrifan wa mahabatan, wa zid man hajjahu aw i'tamarahu ta'ziman wa tashrifan wa imanan wa mahabatan." Kono haala ɗuuɗuka no jokki ɗin batteji wonde est ce que Nelaɗo wanno ɗum? Ari e sahabaɓe goo, filla e sahabaɓe goo ɓe wanno. Kono Nelaɗo yarli wanno. Ɓurɓe ɗuɗde ɓe e karma ko ɓen ɓe inni sella hadisaji ɗin. Goɗɗi goo no ka Sunanu Bayhaqi e ka Sunanu Dara Qutni. Kono ɓurɓe ɗuɗde ɓen e karma ko ɓen no wi'i ɗi sella. Woɓɓe hassanaha ba'duhum bi at-turuqi wa shawahid. Si tawi woni ɗi sellali, so ƴetti konngol wonde ɗi sella, hara ɗi gollitirtaake. Mo gollitirgol hadis mo sella, maana ko wurnutugol sunna mo wona sunna. Ko waɗugol ko woni sunna tawa na sunna. Ha to ñina hadisaji, sunnaji selluɗi ɗin, ɗin ɗon gaynanay en. Bal hay sunnaji selluɗi ɗin foppu ka dewe en wawata ɗi wadde ɗi fof. Hakken ko ɗi ɗuuɗi, hakken ko amuɗen. Joni noon no teeni ronki, ko honɗum teeni ɓeydani. No anidi e noppi muɗum, ko honɗum kadi fali e peeteji. Si tawi hay sunnaji selluɗi ɗin fotta ɗe sellugol muɗum, en wawali hutorde ɗi fop. Ala ko ɗaɓɓo en kadi goɗɗi goo, moƴƴinen ɗi yaaga enen bakken ɗon maara ko sunnaji lowɗi gollitiren. Idan si tawi ɗum ɗon tabitali, so on tigi suudu ɗum hay fus, ala ko wowla. Hay hunde ala ko wowla. Kono no anda ko sabu yiɗugol taguɗo suudu ndun on, yiɗi waɗugol ko yamiri kon, yiɗi ɗin nokkuji ɗi kanko taguɗo nokkuji ɗin o teddini, ko ɗum immini on tigi ka makko yaya hewtoyi. Ko ɗum waɗi haray mo teddini suudu Kaaba ndun. Pellet, suudu Kaaba ndun ko kaaƴe no mahira, kono wa cuuɗi men mahira ɗi kaaƴe ɗi. Ɗum kan biduni shak. Kono fi hunde no teddi, a teddinirta nde sina ko yamira yo nde teddinire ko. Joni haray, so on tigi naatay, ka juulirde suudu Kaaba, yaani no woodi ko janngeteeɗon ka defte, on defte fiqhu, haray ɓe waɗi toon bus du'aaji hertiiɗi e kutayibatul hajji wal umra. Deftoy kadi no waɗa, fi hajju e fi umra, sifatul hajji, sifatul umra, yimɓe bo no walli fi, hay yette soɓe no walli fi toon defte. Defto e muɗum wowli, wowli, wowli piiji, sa ari ɗo ko ɗum ɗo wiyata, sa feƴƴi ɗo ko ɗum ɗo, sa cilike ɗo, aranal ngal wiya ɗum, kaɗimmal wiya ɗum ɗo, ka sawto arano on wi, o wowla ɗum ɗo, o du'a ɗo, ɗimmo on ɗum ɗo, magamul multazim ɗum ɗo, magamu Ibrahima ɗum ɗo, sa hayni ka, sa hucci, sa fewti, no wowli, ha, kala wo ko memminotoɗa, no woodi ko ɓe wi ko ɗum ɗo wowlete fewndo ma, ko ɗum ɗo watte fewndo. Fayde ko ɓurdude kon e ɗin ɗon fof na ko tabiti. Si tawi tabita, en yangata hoore men e mum. Isan sa naatay ka suudu Kaaba, ka juulde suudu Kaaba, ko naatirta ka juulde suudu Kaaba, ko naatirta e juulde luttuɗen ko fof. Honno naatira koyngal, attora koyngal ma ñaamal ngal. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Ay, du'aji arɗi no. Lanni. Ko ɗum ɗo woni ko haani kon, ɗum ɗo woni ko selli kon. Thumma yatufu muttabi'an. Konngol makko ngol ɗo ko feeñi kon wonde so on tigi naati ka suudu Kaaba, e naati ka julde suudu Kaaba, hato njinaahimo juula tahiyatul masjid. Ɓay, thumma yufidu, hadha al-harf yufidu al-atfa wa aydan ta'qiba. Ɓaawo ɗum ɗo, ko ɗum ɗo watte. So on tigi hayni ke suudu Kaaba non, o janngi du'a on no wiiri ɗo non, on tumati o wango. O lombaali ɗon, yo juul darɗi salmingol suudu Kaaba. Wa huwa kadhalik. Man dakhala al-bayta qasidan al-hajja aw al-umrata, fala yusannu lahu an yusalliya rak'atayni tahiyatan lil masjid, bal yatufu fa tawafuhu yanubu an tahiyatil masjid, an rak'atayn tahiyatan lil masjid. Amma man dakhalahu lis-salah aw li ayyi shay'in akhar, fa huwa kaman dakhala fi ayyi masjidin min al-masajid, fa yusannu lahu an yusalli rak'atayni tahiyatan lil masjid. Mo naati ka suudu Kaaba, ka julde suudu Kaaba. Honɗum naadi mo? Ko himo harminani umra, ko fiwagol umra. Oɗo so hewti direct, ko yo ar ka Hajarul Aswad. Si tawi no newo, o jogi to hande ngo lunnode, o fuɗɗo wangagol makko. Wona yo juul taw darɗe ɗiɗi, on tuma non o fuɗɗo wangagol ngol. Kono si ko hajju o ari, himo anni hajju ko o mufrid, ma ko o qaarin, yo hewtu tun, o fuɗɗo tawaful qudum si tawi ko o mufrid, si tawi ko o qaarin, ma ko o mutamatti, o fuɗɗo tawaful umra. Amma so on tigi ari, wona o harmina na hajju, wona umra. O ari, masalan ko joni o weeroyino, mo ari noon juulugol fana, ma juulugol alansara, ma futuro, ma geeƴe, ma subaka. Mo ari tun ka juulirde. Oɗo haray hino yiɗa ko sunna, yo juulu darɗe ɗiɗi taw, non so jooɗo. Wona woni nun e juulɗe luttuɗe ɗen. Wiɗo summa yatufu muttabi'an. Al-ittiba' ko yaltintingol balawal ñaamal ngal. Waanaare makko ne ene wani worɓe ɓen, ɗen anndi ko waanaaje ɗiɗi on tigi o harminta e mum. Haddo wonde gude ɗiɗi, o haddo wudere goo, o waano wudere goo. Yonno so ari ka fuɗɗagol wangagol, tawaful umra, ma tawaful qudum, ɗo o, tawaful qudum ma tawaful umra, ɗo waɗu ittiba, ɗum woni o waano façon feerejo. On ngol waanagol ɗon ko waanagol dewal. Ɗum woni o sornita waanaare nden ka lewñarki junngo makko ñaamo. O rewna ɗo. Balawal nanal ngal, ngal ɗo mbuumo. Balawal ñaamal ngal, ngal yaltita. Ko waɗi o rewnu wudere nden ley ka lewñarki ga. Ɗum wiyete ittiba, ɗo yaltita. Awama e yimɓe buyi, ɓorde ka ɓe harmini. Ka ɓen labbayk Allahumma umratan, mutamatti'an biha ila al-hajji, aw labbayk Allahumma umratan, aw labbayk Allahumma hajjan. Aw labbayk Allahumma hajjan wa umratan. Ɓorde ka woni ka miiqat. Ko non ɓe woni e gerde. Ɗo haa ñande ɓe bugo e Jamratul Aqaba. Si tawi ko qaarin ma ko mufrid. Ma haa ñande o gayni umra makko on fes. Si tawi ko waɗɗo tamattu ma ko umra tun o waɗani. Hada jahal. Ɗum ko majjere nano. Fakat ko fewndo ka on tigi wangoto tawaful umra on. Ka wangoto ɗon pet. So gayni ɗo ndemo ya Safa Marwa ko ittu o wano suuma balawal ngal ɗo. Ko wiɗen kon ka hajju, Fayda golleji hajju ɗin fop ko ta'abbudi, laysa mu'allala. Ahkam ta'abbudiyya laysat mu'allala. Golle hajju ɗen fop fayda. Dewe ko watte ka hajju kon fof, a wiyat, a andata ko fi honɗum. Allah yamiri nelaɗo yo waɗu, o waɗi, o wi en, "Khudhu anni manasikakum", ƴette e juuɗe an ɗo dewe mon ɗen. Telen ka, ko yowondiri dewe ɗen fof tentini ka hajju. Ala ko waɗa, sina an kadi waɗa ɗum. Naygol no min haqqillan ƴetta ɗum, ɗum ɗo vraiment ko fi honɗum. Ko fi honɗum. Sa addi toon ko fi honɗum, yahoyay ha foygintinna ko teddi. Ma acca ko a hanano accude. Non, non, ɗum ha toon jina ko on fi honɗum immi yahi e boowal. Arafa to ko e ñalloyi toon, fi honɗum. Hono arti waalugol Muzdalifa, kono hay on tigi arta waala ɗa ma on tigi warani ma on tigi warani. Fi honɗum ƴetti hayre bugi, a rena ko wonɗa e fiɗude. Ɗa bugo tum. Fi honɗum ari lunni hayre. Fi honɗum taari fi, ani fi on. Fi honɗum yaago Safa ma, yaha ha hewtoya toon, arta ga kadi, yahita kadi, arta. A na goɗɗo ɗe a raɗade, na goɗɗo ɗe a ɗaɓɓoyde toon. Kono Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah yamirimo yo waɗu, an kadi a waɗay. In ahkam ta'abbudiyya. Hiɗa nana joni paykum ma inna, ƴettinde hayre ɗa naɓande bugoɗa ɗa. Tawa hunde hay fus ala ko fandiɗa, yo waɗu sina ndarugol ene, est-ce que ko eltugol ma, est-ce que si a yamiri o, o waɗay? Ena to ƴettinde hayre ɗa naɓande bugoɗa ɗa. Hara hunde sina ala ko fandiɗa ɗon, nden hayre nde woni ɗo nde lornatama, si nde naɓama to nde nafatama. Kono waɗa ɗon, ɗum wiyete ta'abbudi. Idan on, ɗum ɗon ko non on tigi wanorta. O wisi ɗum gasi o wani ke nden wanare ɗon ka wangagol, "Yabtadi'ul mu'tamiru bi tawafil umrati." Wonɗo e wadde umra on, ko o fuɗɗorto ko wangango umra ngon. Sawa'an kana mutamatti'an, aw kana qarinan, aw kana jaa li umratin mustaqilla. Joni umra ko noneji tati. Imma gol yaha waɗa umra harana e lebbi hajju ɗi. Wano fewndo ni goɗɗo immo yaha waɗa umra. Ɗo ko umra tun ko humodira e hajju few, o ala fus relation e hajju. No wodi umra goɗɗo goo, himo feere kono ko e fewndo lebbi hajju ɗin o waɗa, taw on tigi no anni kadi o hajjay e nden hitande ɗon. Ɗum haray ko umratu tamattu'i. Ko woni so gayni umra on, o mekoto, o waɗata hallulu, ha tuma hajju ngun hewti, o anniyano hajju on ka nokku ka o woni ɗon. No wodi umra goɗɗo goo ko jillindiraɗo e hajju on, ukkindira. Sertata ka on tigi fuɗɗi, ha tuma o gaynoyi hajju ngun, fof no jillondiri, ɗum wiyete qiran. Ɗiɗo noneji tati non, si ko ɗum ɗo on tigi o anniyi, so hewti taw ko umra on o fuɗɗorta. O wi, "Wal qarinu wal mufridu lil qudumi." Donc, waɗi o wi, qarin waɗi qarinu on ko watta ko tawaful qudumi. Kono qarin, tawaf makko on ko tawafu umra. Ɗon ɗo ɓuri selde konngudi karama ko ɓen, kono kanko o ƴetti wonde qarinu on e mufridi on, kamɓe ko tawaful qudumi ɓe watta, ɓe watta tawafu al umra. Kanko ɓayde wonno umra on e hajju o natondiri. Kono ko selli kon ko tawaful umra. Nde wonno, waɗɗo qiran no wawi firtugol watta tamattu. Waɗɗo qiran ɗo e o wadde sa'ayu, ma o gayna tawafu on, o fuɗɗo sa'ayu, mo wawi firtude few. Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wi'uno si mi adda, mi addorano hadiya an on, mi firtano mi watta ɗum ɗo umra feerejo. So mi gayni umra on, mi mekko waɗa tahallul on, tumati mi waɗa hajju on feere, waɗen tamattu. O wi kala e moɗon mo addorani hadiya, yo mo wawi firtude, yo firtu, mana watta tahallulu so o gayni umra on. Hoore fof ko Nabi sallallahu alayhi wa sallam harmino kon, ko ɗum o harmin, ɗum ɓe harminno. Ko ɗum o harminno, ko ɓuri sellude ko konnguɗi karama ko ɓen, ko qirano o wanno. No haala buy yarli ko ifrad o wanno. Hadis Aisha on ko ɗon woni ko tindinta. Hadis Jabir on ko tindinta ko qiran o wanno. Hadis Abdullah ibn Umar on, hadisaji buy no ari ɓurɗi sellude ɗin ko wonde ko qiran o wanno. Kono o wi'oy toon, "Law istaqbaltu min amri mastadbartu, lama suqtu al-hadi, wala halaltu minha wa ja'altuha umratan." Idan holli wonde qaarin ko tawaful umra o watta, ko woni o sendindirta. Man hakkunde mufrid e qaarin ngaroyay jantagol ɗum no yeeso. Golle maɓɓe ɗen ko gootu. Ko serti ko nokkel ɗiɗi. Qaarin on kañum no waɗɗimo ƴiiƴam. Mufrid kañum ƴiiƴam waɗɗaaki ɗum. E ngol konngol ɗo wonde kanko konngol ɓurngol sellude ngol, qaarin on kanko nde mo wango ka hewtugol, kanko anniyoto ko wanganagol umra on. Mufrid on ko anniyoto ko tawaful qudum. O wangango, salminigo suudu Kaaba, hewtugol ara nun ɗum taw ka suudu Kaaba, ko yon tigi taaro suudu Kaaba nun. Wala kullin foti ko ɗum ɗa o anni, foti ko ɗum ɗa o anni, kono fayda golle maɓɓe ɗen serta, kamɓe ɗo gaari noon e mufridi on. Wi joni ɓeɗo arɓe fof ɓe fuɗɗoto wangagol. Joni si en ardi, an hiɗa anni tamattu. Min miɗo anni qiran. Oɗa no anni ifrad. En tatono en ardi e bis goto, en hewti, en weeri nokku goto, en joɗni cawlo e meɗen, en salligike, en ari suudu Kaaba. En fof en wangoto. En yaaday. Wangango men ngon no fota ter. Ko on ɗum sendi en ko annuye on. Oɗa no anniyi ko umra. O no anniyi ko tawaful qudumi. Kono golle ɗen ko goote. Yo noon no ɓe gollirta, o wi, "Fa yuhaadhi al-hajar al-aswada." Kanko wonɗo e wadde tawafu on, o aray o fewndondira. Haadhi ko feppondirgol ni. O fewndondira e hayre ɓaleere nden. Al-hajar al-aswad. Hayre ɓaleere. No ari e riwayaji goo, wonde hayre nden ko ndaneere nun ko kaaƴe e kaaƴe aljanna. Woɓɓe ni ko konngol sahabi, konngol Abdullah ibn Abbas. Kono Imam al-Hakim an-Naisaburi e woɓɓe goo, Imam Tirmidhi e hoore muɗum no filli wonde Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki Hajar al-Aswad ko hajaru min ahjari al-janna. Kana abyada wa sawwadathu khataya bani Adam. No woodi wiɓe hadis on no selli, woɓɓe wi hadis on o sella. Si o selli, wona ko hawnani Allah, Allah no wawi ittugol ko rawni watta ko ɓawli. Mo wawi ittugol ko ɓawli o watta ko rawni. Nde wonno ko kanko o waɗi hunde tawi nde ala few. Wona ɗum ɗum fof himmi hayre nden woni ko hayre aljanna, woni nde rawnuno, si nde ɓawli, woni ko bakkatuji ɓiɓɓe Adama ɓen ɓawlini nde, kono bakkatu wona ko yi'oto, wona ko memoto, ko hunde shay ma'nawi. Kono Allah no wawi wadde sabu ɗin bakkatuji ɗon, kanko o ɓawlina. Na bakkatuji ɗin kanji tigi ɗi ɓawlinta, na wawi wonde ɗum sabu, ɓay joni bakkatu no wona sabu goɗɗo naata yiite. Ana bakkatu woni e rondade mo naɓa. Kono woni sabu. Ko waɗi sabu hunde nde, ko woni sabu kon ɗum hunde no askintinne e mum, golle no askintinne e sabu on. Wala ko ɗum no fof wona ko himmi. Hayre nden, ko nde hayre, nde nafata, nde lorrata, no Umar wi noon. Ar ko o lunnoto hayre nden, o inni, "Miɗo andi goy ko hayre. Inni a'lamu annaka hajarun. La tadurru wa la tanfa. Lawla anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka, ma qabbaltuka." Miɗo andi ko hayre. Tum, simple hayre. A nafata, a lorrata hunde. So wona tawde mi inni la no lunnuma, mi lunnotano ko ma aslan. Ɗum ɗo woni aqida selluɗo on, wona at-ta'alluq bil mahsusat. Joni hande sa yi yimɓe ɓen, ɓe aray, machallah, kala ka woni e suudu Kaaba, ɓe mema, ɓe sikkani ko ɗum ɗon wona e rewede. Barkinorgol, ɗuɗɗingol barkinorgol ngol, ara mema ɗo, mowla ɗo, fitta ɗo, ɗumanno ɗo, ƴetta conci muɗum, bakka ka suudu Kaaba, fitta e muɗum. Foppo ko sama kala. Nde o, umma on jarriborama ɗin piiji, darugol piiji feeñuɗi ɗin, yowito e ɗin. Yo non ko yo ar ha o feppondira e Hajar al Aswad. Ka feppondirgol ɗon hari, ɓe wanno ciifi ɗiɗi. Waɗi ciifol ɗo, nani fewndo hayre ni, ɓe waɗi ɗo ciifol, ɓe waɗi ɗo ciifol. Kono ɗum addi iskal. Joni woɓɓe ara ka ciifol ka fokkitirte ɗon. Ɓe ara ɓe daro e ngol ɗon. Ɓe fuɗɗo, inna bismillahi, Allahu akbar. Ɓe yaha, ɓe arta ka lannitoygol, si ɓe yahi jeɗɗa ɓum ɗum, ɓe ara e ngol ga, ɓe daro ɗon, ɓe inna awa, ɓe wayno ɗon, ɓe kontina. Joni ha hakkunde hattuji ɗi ndiri, no ɗon masafa, no ɗon espace seeɗa. Taban no woɗɗitori suudu Kaaba o, ko non espace on yaajiri. Joni ka wangango arano, no gasa hara fewndo Hajar Aswad on tigi tigi ko hakkunde ciifi ɗin ma ko ka ciifol ngola ga. Joni o fuɗɗiki ga, o acci seeɗa, o acci goɗɗum gokkun seeɗa ka wangango arano. Ka wangango ɗin mo aroyi o hewtitaali. Si tawi o artun ha ciifol ngol ɗon, o kontini ɗon, o yalti. Ha woɓɓe go nandi karma goɓɓe go wattano ile ɗum yeeti lamɓe ɓen, ɗum ɗon ɓe itti ɗum ɗon feyi. Ɓe wattoyi ciifol gotol pet. No feno ko mi yiyano hani ngol ciifol no waɗa ka kaaroje ley. No waɗi khat, ciifol boɗewol. Kono ngol addoyi, ngol ɗon tawa ngol nafiri sengo go, ngol loriri sengo go. Ngol nafi waggol tahdid anda hi ko ɗo fuɗɗete. Kono ngol lorroyi, awama en no sikka be on tigi darota o yurno ha o ndara ina en hewti ciifol ngol, ka an hewtal ciifol ngol. Daro ɗon kadi ha on awi gol ɗum manna gol anniye ɗum bisimillah, woni ɓiƴowi. Nandi ɓe wattani ɓe tawi ɗum ɗo kadi addi sonja, ɓe itti ciifol ngol. Joni heddi ɓe waɗi lumiére ji, haakoji ga ka maadi dow. Kono ka wangete ɗon kan ɗon on ciifol ala ɗon. Kono ɗo ɗi tahdidji ko ɓe waɗi ɗo ko fuka en ko waɗi ko min taƴinaki haray, sharia on no landi wonde bil millim, yani juste nayo manku ko fanɗi o ko fanɗi. Mi hoolaki hadi tahdidat kulluha la dalila alayha. Woni ma qaraba shay'an akhadha hukmahu. So yon tun on tigi ɓattiki tawi ko seeɗa. Joni ka wangango sakkitingo masalan, on tigi ari ha lutti misalan joni wano sogonal ma sogone ɗiɗi. Yani, ka o attino fuɗɗare ɗon, timmintinal ɗon, ɗum ɗon yuqtafar. Kono noon ko ɓuri moƴƴude ko yon tigi eto ha woni o ɓeyda, wurin o yaha, o feƴƴintinnoya ka o fuɗɗorno ɗon, so o ɗaɓɓa ka o, ko takkora o yaha fi juuloygol darɗen ɗiɗi. O wi, "Fa yuhadi al hajar al aswada bi kullihi." Oɗo bi kullihi, ko noon wona, masalan joni, hino hajar al aswad on, wiyen hajar al aswad on woni téléphone on ɗo. Ko mi ar, tawa mi fop am, ɓorɗo heɓi ɗo, fo no feppondiri e mum ɗo. Si mi ari joni, mi woni wona ɗo ni. Mi woni, "Bismillahi, Allahu akbar." Ma mi ari, mi bakkitori ɗo, mi memi hayre nden. Kono ko fewndo ngal balawala ɗo tun feppondiri e hayre nden. Yani ga on fof no ko ɓaawo hayre nden. E kanko no wiiri ɗo noon, haray ngol ɗon, ngol wangango ɗon timmaali. Ko be mi ara fuɗɗode nden tawan mi fop ɗo an, feppondiri e hayre nden. Juste. Mi, si tawi no newo, ka mi ara mi jogito hayre nden. Istilam, tawa istilam hendagol, e ka be no jogi maana muɗum. Si mi jonnima ɗum ɗo wona kun ɗo téléphone, istilam on ko ya nangu jogoɗa. Kono si mini joni istalim hadha al amud, hendo ngal tugalal ɗo, ko argo jogito ngal. Maana islamul hajar ɗo ko ar jogito hayre nden, on tuma tan lunnoɗa. Sino wawi lunnago, sina ɗum ara jogi mema hayre nden. O wi, "Wa yastalimuhu," o hendo hayre nde, mana o jogito hayre nde. "Wa yuqabbiluhu," o lunno hayre nde. Taban ɗum ɗo fof wi'ugol ko be hara o foppu makko himo feppondiri e hayre nde, ɗo fof ko takalluf, ko sattingol ha feƴƴiti. Hay si ko sera ga o wontiri, o ari o memi, kono ɓandu makko ndun kañum feppondira e hayre nden. Inchallah, haray o ari, o kontante ngon wangango ɗon. Joni fa in shaqqa, si satti e makko, jogagol hayre nde lunnonde, hein? Qabbala yadahu. O lunnoto jungo makko ngo. Si tawi satti e makko lunnagol hayre nden tigi, yo wanni o mema hayre nden o waɗa ni. Fa in shaqqa lamsu, si tawi kadi hay memirgol jungo ngon no satti, ashara ilayhi, o sappo hayre nden, wa yaqulu ma warada. O wi'a ko joli kon. Mi mana joni si tawi mo jogi goɗɗum, si ko tuggordu, o ƴetta non tuggordu, o tugga e hayre nden. O lunno tuggordu ndun. Hay ɗum ɗon tuggordu ndun wawali, o wawali hewtinde tuggordu ndun ton. Yushiru bil yad, o wi ni, "Bismillahi, Allahu akbar." Ɗo no yarli o waɗay ni. Ɗo kadi buyi falje ɗo e hajjankoɓe ko khafif, kono fota so on tigi tawi a memali, memirali jungo ma ngo, a memirali goɗɗum caw, ɗum ɗon naya lunno. Si tawi noon a memiri goɗɗum, woni ko jungo ma ngo, woni ko sawru ndun lunnoɗa ɗum ɗon. Kono a memal a wattunni, ɗum ɗon naya lunno jungo ngo. Ko wiɗen kon ko ahkam ta'abbudiyya, fi hon ɗum ko Allah andi. Allah yamiri en waɗ ɗum ko en waɗ ɗum. Idan no waɗi darajaji nayi. Ɓattagol hayre nden jogitonde hayre gani lunnonde. Go'o. Ɓattagol nde kon tawata lunnande kon no wawi memude nde. Mema jungo ngon lunno. Ɓattike nde kono wata meminde jungo kon no jogi cawum ma tuggorkun, ƴetta kun tuggorkun, memirande kun tuggorkun, lunno tuggorkun kun. Woni tati. Hay ɗum ɗon newaki, on tino woɗɗiti yo eɓɓir jungo makko, o sappora jungo makko ngon, o wowla ko joli kon, "Bismillahi, Allahu akbar," ɗon nayo lunno. Ɗo kadi no ari e du'aji ɗon, "Bismillahi, Allahu akbar," ɗum ɗon no tabiti hadisaji, hadis goɗɗo gono ka, Musnad Imam Ahmad, e ka Sunan Ibn Majah, e defte goɗɗe goo hino selli. Kono no ton, "Allahumma imanan bika, wa tasdiqan bi kitabika, wa wafa'an bi ahdika, wa iqtida'an bi sunnati nabiyyika." O ɗu du'a. Wowlugol ɗum fewndo ka fuɗɗoto ɗon wangagol ngol, no woodi karamakoɓe buy wiɓe du'a on wona selluɗo. No woodi woɓɓe goo hassanahu bi turuqi wa shawahid. Si tawi wiɗen kon, si sellali, ala ko tampini hoore muɗum. Ko selli kon gaynay. Ko bismillahi, Allahu akbar. Wa yaj'alu al-bayta an yasarihi. O waɗira suudu ndun ka sengo makko nano. Suudu Kaaba nu yo wonti ka sengo makko nano, o yarani. O taaro. Taban wattirgol ndu ka sengo ñaamo. Ɗum ɗon si tawi ko fewndo hajju ma fewndo umra tigi e suumaye, ɗum ɗon newatako. Waɗi ko wala wala nde ko wonɗa e fottude ko yimɓe fof ko ni woni e arde. An joni noon a waɗi ta'kisul tayyar. A ara en fokkita e nokku. Ɓe pote, feti, ma bika ya cheikh, ya haj, ya haj, ruh min hunaka ya haj, ko telen to yarete naga. Hein? On ti watta suudu ka jungo mum ñaamo, jungo mum nano, afwan. Wa yatufu sab'an, wango jeeɗiɗi. Yarmulu al ufuqiyyu, iwɗo yaasi haram on, on ɗon kanko o ñekkay fi hada tawafi e ngo wangagol ɗo, thalathan, wangali, laawi tati, taranɗe tati. Summa yamshi arba'an, refti o yaha ɗi nayi. Yastalimul hajara, haray mo mema hayre nden, hendonde, war ruknal yamaniya, e ruknul yamani, kulla marratin, kala laawol ka o rewi ɗon. Ufuqi, wiyete ufuqi ko harmin ɗo ka miqat, mawaqit, ko Yalamlam, ko Qarnul Manazil, ko Dhul Hulayfa, ko Juhfa, hein? Ko Dhatu Irq. Woni ko ton on tigi harmini oɗo wiyete ko ufuqi. Bal haysi ko ganin ɗon kono ko hakkunde ɗin ɗon e haram on. E wino ɗin ɗon ko yimɓe majji on e arduɓe kadi wontiri ɗon. Faalaɗo hajju ma umra ko ɗon o harminta. Joni noon mo tawit galle mum ɗen ko hakkunde ɗin ɗon e Makka woni, na yo yiltito ɓaawo ton o harmina noon, o arta, o rewta ka makko ɗon, o feƴƴa wara Makka. Kono ɓen noon fof ko wiyete ko ufuqi. Aksu muɗum ko ahlu Makka, wonɓe yimɓe wonɓe ka nder hurum Makka ɓen. Si ko wonɗo ka nder hurum Makka, on noon kañum simo wadde umra, ɗin ɗon tatiji o gundata e majji. Wiyete ñekkugol ngol ko yaadu e hakkunde yaadu e dogudu. Kono hara cile ɗen juuta, ko cile raɓɓuɗu ɗe, hara on to juutinaali cile ɗen. Kono hara fayda feƴƴi yaadu gundugol moƴƴi, kono gundugol raɓɓiɗinna cile ɗen. Laabi tati ɗin, taranɗe tati ɗen ko noon ti gerdata. Ɗeya taranɗe nayi, o yaha yaadu wownu ɗum. Ɓe wi ella on, ɓaawo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o seenike waɗugol umra on, umrato, ɓene umrato qada. Qurayshiyankoɓe ɓe inni, "He, min nani Muhammad e wondiɓe muɗum, zayiɓe. Hay wuttuɗa yano yahi." Pali on Madina, ñaamiɓe ɓalli ɗin, ko fure hoy fayde woni arde. Hori ha maayi. Lo'i ha fos. Ɓe, o doguno ɗo kono marso yaali. Nelaaɗo humpiti ɗum. O wi sahaba ma, tawi noon hiɓe jooɗi, ɓe inni ɓe ar ɓe jooɗo ɗon, ɓe ayna ɓe ndaara koy ko honno koye wangorta. Andi sabotugol julɗo na hande fuɗɗi. Koy. Ndaara no koy way. Koy no, ɓe nani koy, ay koy lo'i, koy gaynata ay fof. Ɓe jooɗi, ɓe observa, ɓe wattani yili. Nela sallallahu alaihi wasallam on tumati yamiri sahaba ɓe, ɓe ko yaadu, yani yaadu militaire. Yaadu wondude e softende, hollata on tigi, machallah. Jon no fiwata yimɓe tampu kadi, laaɗo maaki tati arani ɗin ɓay ko ɗon woni fuɗɗorde nden yo ɓe hollu, wona ɓe lowɓe de, awa no turi kono, na no turori horori. Si feƴƴi ɗon, yo ɓe waɗu doyi, ɓe yaha yaadu wownu ɗum. Parce que haray ɓe holliɓe ko ɓe andiniɓe ko ɓe sikkuno kon ɗum ɗo na non woni. Ɗin ɗon tati ko non. Joni non, enen sen mi keɗo yahi, kefero ala ɗon ko, wiɗo en ɓe hajjanko, ɓe yurɓe Gine ɗo, ɓe ko, ɓe kelɗa, ɓe pali no tampini ɓe, ko futti ɓe wuuri, kelɗa. Ala ɗon mo holleten, ɗen jogii doole. Joni haray on ella ɗon iwino, yani ella on iwino, yarde ñaawor nden kadi iway. Qaida ɓen, "Al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama." Ka, ñaawore nden e sabu mum on no wondi. Si sabu on ari, ñaawore nden ara. Si sabu on iwi, ñaawore nden iwa. Kono, ko Omar radiyallahu ta'ala anhu, kanko tigi o landino ɗum hoore makko, o jaabi kadi hoore makko. Woni ko fi honɗum, joni hiɗe gunda ɗo, hay heferɓe ala en e ndaarude. Fi honɗum, joni hay acciten ɗum ɓay, ko wonanoɓe e holleede ɓen yen jogii doole ɓe ala ɗon, ɓe reena joni. Ko wi joni en heɓi doole. Azana Allahu, Allah o teddini en joni hay kamɓe ɓen ndaaranoɓe ɗum ɓe wonti julɓe. Ɓurɓe ɗuɗde ɓen, luttuɓe waranoma. Woni kono Nelaaɗo waɗi waɗen. Fa'alahu rasul, naf'aluhu. Nelaaɗo wanno o wi'aali awa ko si ɗum ɗo feƴƴi, haray ko yon accu ɗum, ma si ɗum ɗo ala, haray na yon waɗ ɗum ɗo. O waɗi, o wi waɗen. Idan, falidhalika yabqa al hukmu ila abadil abidin. Ñaawor nden heddoto ha pooma. Mo yahi yo waɗ ɗum ɗon, inchallah, iqtida'an bin nabi sallallahu alayhi wa sallam. O wi, "Yastalimul hajara wa ruknal yamaniya kulla marratin." Parce que on kala kon joni ka fuɗɗode, honto fuɗɗorte ka Hajarul Aswad. So on ti ari ɗon ko on tigi lunno hayre nden so tawi no newi, non so départ. So ari, kala wo ka o hewtiti ɗon ko yo lunno kadi fayin hayre nden, sino newo. Ruknul yamani, taban joni so en ni hino suudu Kaaba non ko ndu woni ngal tabal ɗo. En wi ɗo ko Hajarul Aswad ko ɗo woni. Ko ruknu Aljanubi asharqi. Ko telen ka ñaamo, funnaange ñaamo. Ko ɗon ndu ɗo soɓɓu ndu woni. Ndu ɗo ko ka janubul garbi. Ko ka ñaamo, ka hirnaange, hirnaange ñaamo. Ɗo ko hirnaange nano, ɗo ko funnaange nano. Ko ka funnaange nano ɗo, ko ɗo wiyete Ruknul Yamani. Ko ɗo heedirtelen Yaman. Jooni so on tigi ko ɗiɗo ɗiɗi heedondiri, kono ko ɗo fuɗɗorte. So on tigi o ari ɗo Hajar Aswad ɗo, o annike ɗo jooni ko umra makko on, on e wangade. O wi, "Bismillahi, Allahu Akbar," o fokkiti, o ari ɗo, ɗo na yo memu, ɗo na yo memu. Yen andi ko hakkunde ɗo woni ɓen ta Hijru Ismail. Ko Hijrul Bayt, wona Hijru Ismail. En are e gasa e andingol on tasmiya, ɗon ko tasmiya khati'a. Ɗo o memata ɗo, o memata ɗo. So aroy noon ha ɗo, on tuma noon ɗo o mema. Ɗo memugol nayo lunno. Ɗum wiɗen ko ahkam ta'abudiyya. Ɗa ko ya lunno, ɗa ko ya memu tun ni, ala ɗa ni. Fus kadi a jangata. So on tigi ari o memi ɗo, hakkunde ɗo non e ɗo, o janga, o jantanoyten ɗon, o janga, "Rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." Kala laawol ka o ari, so hewti ɗo, so mo wawi memude, yo memu ɗo. So ari ɗo, so mo wawi lunnade, o lunno. Ko noon o kontinirta ha o timmina laabi ɗin jeeɗiɗi. O wi, "Wa man taraka shay'an min at-tawafi," mo acci hunde e wangagol ngol. Imma o wango jeego e feccere. O tewo pas, o taƴa ɗon. Hara o wangaki. Ma o wango jeego tun, o terto. So acci o ɗo shay'an ɗo, waɗi nakira. Kala wo ko acci e nder wangagol ngol, e khabaru makko on no ley ga, ko lam yasih. O adduɗo ɗi bus, fo o jaabi to yiɗi lam yasih, haray sella. Mana, "Man taraka shay'an min at-tawafi, lam yasihha tawafuhu." Aw lam yanwihi, ma o anniyaki wangagol makko ngol. O wangiki kono o na annuye. Kayfa tasawwar hadha? Ko honno goɗɗo wangorta taro suudu Kaaba laabi jeɗɗi hara o anniyaki? Hombo addantanmi ɗon mbaadi ndi? Naam. No waawi jooni o wango ɗo, amma hoore hannde ɗo, goɗɗum majjirama. O takko ɗaɓɓitugol memude ɗo. Haa timma jeeɗi haa o lamɗo yurno. Mumtaz. Ɗon ko goonga. Mbaadi goo kadi. Jooni o hewta ɗum, tawa yimɓe no wangaade, o hewta ɗum, naata o jokka ɓe. Ɗum ɗon hara wani yaki o yalta. Ah, ɗon ko goonga. Masalan, jooni, no waawi o ara, wi'en, o majja. O majjondira yimɓe makko ɓen. O heɓaali no wangora. Tun hayno mo puuto, ɗo inna, ndaara ɓe, ɓe puutoji ɗo, ɓe ko Guinéen ɓe ni. Accu mi jokka ɓe. Jooni no ɓen no fuɗɗi tun wangagol. O jokka ɓe, o iwtira ɓaawo maɓɓe, inna ɓeeɗo, ɓe futtaako lan, ɓeeɗo haaka. O to hiɓe, tiɓe taaro, to hiɓe ɓe, gonno ɓe woni e gerde. Ɓe taaro ɗo haa ɓe gayno, ɓe yalta, kanko ɗo yalta e maɓɓe. Hari miɗo ɓaawo mon do, miɗo iwtira ɓaawo mon, kono min majji ka men hoɗnoɗo, men ardi ɗo, min e ɓe men ardi ɓen. Men ukki ga tun, mi annda ko wona e gereede, min, mi dogi, mi sorti, mi yahi, mi jooɗo. Ɓay mi hayni ko non ono ɗi puutoji ɗo. Min ni ono ɗo ko enen on ni. Ma mi hayni ke o teni ɗo ko teni Guinéen ɓen ni. Miɗo jokki on ɗo min kadi. Kono kanko annda ko wangagol on, ha o anniyaki. Tawi ɗum ɗon ko mbaadi goo. Mbaadi goo jooni, yetta sojo ƴetta goɗɗum téléphone makko e pif, un to ka wangagol. O jokka, hino mo. O jokka mo ɗon, o jokka mo, o jokka mo ɗon ha ɓe timmina laabi jeɗɗi, o yalta toon, wiya mo, "Kap, téléphone am o ka ƴetti mo ka." Eyi, jaɓu ɗo. Andi o taariki suudu Kaaba laabi jeɗɗi, kono na anniye ɗum, ko fii hewtagol oɗa. Hein? E ma ɗum inne jooni, on tigi o, ko na e sago makko, ɓe nangu mo. Ɓe jogii mo ɗon, ɓe taarini mo suudu Kaaba. Kono ko hoore doolaaɗo. Nani ɗum ɗo fof, si tawi ko ɗum ɗo, haray an, haray na taarago suudu Kaaba ndun tun. Ko ɓe hara on tino anni ɗum ɗo ko fii umra, ma no anni fii ko hajju, sina ɗum haray yonantamo. Aw nakasahu, ma kanko, ka wiyano yo watti suudu Kaaba no ka sengo nano, Kanko wattiri suudu Kaaba no ka sengo ñaamo. Mana fof no arde kanko e mo yaade ni. Ko ni duwa yaareede, kanko o wattiri ni. Ɗum ɗo fof haala no jokki si tawi ɗum ɗo bonna ma bonnata. Ko gonga o taarike suudu Kaaba laabi jeɗɗi, kono naa ka iwrete ton o iwri. Ko gonga ɗon haray, ɓay o lundi ke Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, na non wanno haray golle makko ni boni, Laaɗo maaki, "Man amila amal laysa alayhi amruna fa huwa radd." Aw tafa ala shadarwan. Ma o wangi e hoore ɓorkun kun. Shadarwan ko ɓorkun waɗa kun takkina maadi suudu Kaaba ndun. Hari ɓorkun ngol no yaaji, hari ɓorkun ngol fani no fota wano, no ɓuri ngal taabal ɗo yaajude. Lawnu. Goɗɗo go ka do e lamɓe ɓen nun arno waɗi ɗum, ɓay kun ɓorkun mahidano kay suudu Kaaba nun law. Mi mana ko ɓorkun renforce kun suudu Kaaba nun. Andi joni, subasman ji men jani ɗi, haray subasman on no accintana, no yalti. E maadi ndi fii si goɗɗum ari hara ko ɗon duɗɗoto taw, si hewtoya maadi ndi ka. Goɗɗo ari renforce, taari suudu Kaaba ndun haa huttiti ngol ɓorngol ɗon. Hingol yaajuno hari ngol ɗeppi ɗi kadi wano ni. Ɗa waawi daraade e hoore mum. Sa darike noon e hoore ngol ɗon, a wangike. Kanko no wiiri ɗo ni, mana a wangi e nder suudu Kaaba, a wangaaki suudu Kaaba. Ani wangago suudu Kaaba ko ya won ɓaawo mayru. Wonta ɓaawo ndu fof ndu wontira nder. Ɗo noon, no woodi goɗɗum e mayru, ɓay ɓe inni jon on Shadarwan ko e suudu Kaaba nun jeeya. Fii kala ɗum naa ko selli. Shadarwan naa e suudu Kaaba jeeya few. Puisque ko adda takka e maadi ni. Ko ɓaawo mum wonno, fewndo ko suudu Kaaba mahete fondation on, Shadar kun on, on kun espace hun ɗon, kun ɗon naa e nder suudu Kaaba jeeya. Kono kamɓe ɓe ƴetti, fuqaha en ɓe ƴettiri noon. E hoore ɗum no jooni, kamɓe sen ƴetti konngol maɓɓe ngol. Sa ƴawi e hoore kun ɗon, a wangike. No waawi sa naati ka nder suudu Kaaba, a wangike nder ton. No woodi ko accitirɗa ɓaawo. Kanko o wii ɗo, haray sellata. Jooni noon, Allah addoy goɗɗo go lanɗo go kadi, o ƴetti, o ɗuyti kun haa lutti seeɗa, o waɗi kun kadi mulluɗu kun. A waawata daraade hoore makko. Ani ko ɓorngol, ni fay, ko ɓorngol fota wona cuɓal ni. Kono no mulli, waawata, darata ko e hoore muɗum. Ko e ɗon ɓe feŋi e halagaaji ko ɓe haɓɓirta kiswa suudu Kaaba, non ko suudu Kaaba no holtira ko, holtinira ko. Ɓe waɗi kurundaaji e muɗum iri ɗon, ko ɗon ɓe addata ɓoggi ɗin ɓe reppa. Fii henndu ta naɓu, ma woɓɓe goo ta wipputo ɗum anno, ma ko wetta no. Almuhimu ko ɗum ɗon no waɗana, wa galiwol ni taarina suudu, miiru suudu Kaaba non. Wala kulli ɗum ɗon fof, ɗum fof ko haala ɗuuɗuka. Hay si ko hoore ɗon on tigi ƴawi, so en wi jooni neɗɗo komoojo jooni, ɓay ɗon a wata daraade ɗon sina a bakki e goɗɗo. Neɗɗo komoojo jooni njofoojo o ara o inna he, o adda ɓe njofo, ɓe ɗiɗo ɓe inna jooni miɗo faala ƴawde ɗo, mi tuugo e ma, yahen ɗo. O gerdi noon, o ƴawi hoore ɗon, o tuugike e goɗɗo, ɓe yehi, ɗum bonnata, ko selli kon bonnata. Kono kanko e konngol makko ngol ɗo, haray on tigi wangaaki. Aw, jidaril hajar, taban yandi suudu Kaaba, mahama mahitama. Mahande arnere nden Annabi Ibrahima mahi. Mahande ɗimmere nden Qurayshiyankoɓe ɓen, ɓe mahutuno suudu Kaaba, ɓe haldi yo kala ko financete, kala mbuuɗu addeteɗo, kala jawdi addetendi waɗe ka suudu Kaaba ɗo, yo taw hara koko dagi. Ko harmita mo adde de. Jon noon konko ɓe addi budget on, tawi wawata yonande ɓe wattugo suudu Kaaba no ndu wonirno, non ɓe natta haa ndu hewtoya dow, towen ndin ka ɓe faala ɗon. Ɓe ni jooni o budget ɗo, ɗo en fuɗɗagol ɗo haa yahen haa e laawol dartoɗen, jooni ɗuyten fondation on, soubassement on, ƴetten mbiru ko tawata o budget ɗo no wawi naɓude haa rawnoyo. Ɓe ɗuyti ɗon seeɗa ni, ɓe ni ƴetten ɗo jooni haa ɗo. Ɓe acci gokku. Ko ɗum awama inta hijru Ismail. Ani ko hijrul bayt, ɓen hijru, ani woni ko terta, ko accitaɗo. Ɓe ƴetti ɗum ɗo, ɓe towni suudu Kaaba non. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko o nula tawi ko non mahira. Ñande goo o wi Aisha, "Lawla anna qawmaki hadithu ahdin bil Islam la hadamtu al-bayta wa la banaytuhu ala qawaid Ibrahim alayhi salam wa la ja'altu lahu babayni, baban yakhruju minhu an-nas wa baban yadkhuluna minhu." O wi si tawino ɓe yimɓe mana ɓahi ɓe naati l'islamu kesum, ta fitna memmino, ndu suudu Kaaba mi liɓayno ndu fes, mi maha ndu e fondation Annabi Ibrahima no wanno non. Ko luttutuno ɗo ko mi ƴetta ɗum kay mi naada, mi maha fop haa dow ga, mi waɗa dambuɗe ɗiɗi, hara yimɓe naatiray ɗo, yaltiray ɗo. Kono o acci ɗon, sabu ta memmin fitna, sina ɗum ɓe inni, "Ah, Muhammadu o ari ɗo, joni ko mawɓe amen darano, o liɓi ɗum kadi." Wonta kadi probléme goɗɗo go, o terti ɗon. Abdullah bun Zubair, ɓay o laamike, o andi o laami ɗo kan kadi seeɗa, kono juutano ha o wara. Ɓay o laamike, o liɓi suudu Kaaba non, o ƴetti kon laaɗo annino kon, o watti ɗum juste. Kono duumaaki ko neeɓi. Abdul Malik bin Marwan, ɓay o laamoyke, kanko o ari, o liɓiti kadi fayin suudu Kaaba non, o watti ndu no ndu wonirno non, o acci no Qurayshanko ɓen waɗirno non. Ndi maadi wondi fewn ɗo ni, ko ndi ɗo, ko ɗon o liɓi, o wattiri no ndi woniri ɗo, woniri ɗo ni. Ɓaawo Rashid, Haruna Rashid aro, e lontike, kan kadi o diisini, o inni jooni mo faala liɓude ɗo, o watta ndu no ndu wonirno non law, no laaɗo faalirano non. Ala qawaydi Ismail, ala qawaydi Ibrahim. Karama ko ɓe inni, "La tajalu baytallahi lu'batan lil muluk. Kullu ma jaa malikun, yani hadamahu wa banahu ala mizajihi." Fa wafaqa. O inni, ɓe inni, karama ko ɓe inni mo, "He, Rashid, wota waɗ ndu suudu Kaaba fijirdu lamɓe. Si an kadi a liɓi ɗo, am watti no faaliraɗa no, ay feƴƴay tun goɗɗo ara on, kan on kadi ara, inna noon o naani min kadi mi wattiray ni. On noon kadi iwa goɗɗo go ara wattiray no, haray woni sama kala." Si ñande o fayda, ko woni duuɓi seeɗa o goɗɗo no liɓeede watte, waɗe modèle ji, modèle ji, modèle ji, haray hayba on iwi. Haray woni sama kala fijiri. On tuma Allah waɗi o jaɓi, ndu heddi no ndu woniri ɗo ni, inchallah ndu woniri ni ha ñande ko foddano kon e mayru, ndu liɓoyte. Woɓe Habasha ɓen ara liɓa ndu. On tuma hara en ka aljanna, inchallah. Jooni noon on hijir ɗon, ay, ko nelaaɗo faalanoo kon, Allah laatini, tawi gere waɗaali. Kono si tawi no hara ko nelaaɗo eɓɓirno noon, hara ko noon suudu Kaaba wa'uno fewno ɗo. Goɗɗo anndaa hajju fureeji, ko fureeji jeelu hippotonoo ɗon. Fewndo ka mofte makko ɗen jarribora yowitagol e piiji reenaaɗi hara ɗi hewta suudu Kaaba. Tawi no hara ko yo naata ɗon yaltoye. Ha, ɗum harayno ko tana. Kono Allah waɗi ɗum tawi gere ala. Jooni o hijir ɗo ko e nder suudu Kaaba jeya. Allah waɗi ɓorngol waɗaama ɗo, dambu kunno ɗo, dambu kunno ɗo. Yimɓe naata ɗo, yaltira ɗo, tana ala, gere ala, kon laaɗo faalno kon laatike. Kono jooni no ɓorngol ngol waɗira ɗo ni, wona fof woni suudu Kaaba non. O anndi jooni ko ni ko coɓɓuli ɗiɗi. Kono la Allah ɓe ndaari, ɓe tawi si waɗaama ɗi coɓɓuli ɗo ɗiɗi, yimɓe ngari ɓiƴodiri soɓɓun ɗum ɗo no gasa, ɓay ɗo towa ha hewtoy dow, ka yimɓe mbarmindira ɗo. Ɓe waɗiri ni, waɗi rond. Jooni no takki. Ko ɗum waɗi ko luƴitoyi ɗo, ka fuɗɗi korbaade ɗo, ɗum ga na suudu Kaaba jeya. Ka hatti, ka fuɗɗi luƴaade ɗon, e ka fuɗɗi luƴaade ɗo, ko ɗo on hakkon ɗon e miir suudu Kaaba, ɗum ko ɗum ɗo, nde tande ɗo woni e nder suudu Kaaba. Ka luƴitoyi ga, ɗo on na e suudu Kaaba jeya. Idan mo heɓi feere mo yahi ɗon, o naati ɗon, haray o wi'ete o naati suudu Kaaba. Kono yarde ɗi jogii ɓural. Mi yaali kawata ɓural. Kono no wela wonki, no min mi naati nder suudu Kaaba, no nder ton tigi. Kono yarli haray ɗum no jogii ɓural wongal goo, ka ko iwugol tun tarihiyan, kañum kadi naati ka nder suudu Kaaba ton. Nde Ali ka windi, nde Rasulullah sallam ɓaawi o ari, ko kanko e Bilal e seeɗaaɓe ni, wa ɓe nasi ko ɗiɗo o wattuno e makko, ka ko tato wattuno e makko, ɓe naati ka suudu Kaaba. Sahaaba luttuɓe fof wonno yaasi. O naati o juuliri cenɗe ɗen nayi non. Si tawno ar naatugol toon no jogino ɓural, ɓural moolanaangal. O haccataano Abu Bakr en, Omar en, Usman en, Ali en, ɓe en, ɓe en. Holli wonde tigi on ɗon o naati fii yi'ugol tun, na ella. Kono na wiide so naati toon, o naafi nder toon, o heɓa e baraaji ɓuri si tawi ko yaasi ga o naafi. Kono ɗum wela faaminande yimɓe ɓen. O wi ɗo, aw jidaril Kaaba, ma o wangi ka hoore maadi suudu Kaaba. Haray o wangaaki e nder suudu Kaaba no. Ani taafa bil bayti, na taafa fil bayti. Si wono ko taafa fil bayti, haray no ella ala. Aw uryanan, ma on tigi wango ko o holɗo, ko darorɗo ni. Ndi hari law, fewndo jahiliya ɓe ɓortono haa laaɓa ɓe wango. Hay sonnaajo ɓortono haa laaɓa pos. O taaro suudu Kaaba. Kamɓe ɗum hanna problème. Haa goɗɗo e maɓɓe o wini, "Al yawma yabdu kulluhu aw julluhu, wa ma bada minhu fala ubihuhu." O wi hannde awra on fop yaltitay fow, ma goɗɗum e mum kan yaltitay. O wi kono noon ko yaltiti ko mi daginnaali hay gooto dey. O na ndaarugo sakko mema. Kono darɗe ɗen kan on tigi mara feere. So yaltintini yimɓe ndaaray de. Min na noon ɓe memay. On tuma Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam toŋi. O inni, "La yatufu fil bayti mushrikun, aw la yadkhulu fil bayti mushrikun, wa la yatufu fil bayti uryan." O wi hannde kadi shirko o naatata ka suudu Kaaba ɗo. Lani toŋaama. Goɗɗo wangata ko ɗo no darori ni. Lanni dagaaki. Si tawi conci no woodi, on tigi o ɓornaaki, o wangike suudu Kaaba, haray no waywa si on tigi tewike pas, o acci conci ɗin, o darori ni, o juuli. Julde makko nden ko sama kala. Si tawi noon woni alaa few, haray on tigi no waawi wangaade. Law noon ɓe wi wo ko ɓe waɗirayno noon, ɓe ara ɓe wango hara ɓe ɓorti haa laaɓi. Ɓe innayno conci maɓɓe ɗin, ɓe yeddiriiɗi Allah. Heewi kon concon so on tigi ɓornike ngol, si neeɓi ka ɓanndu makko, tawa o yeddi Allah, tawa mo ɓorni ngol. Imma o ndaara ko harmi, ma o mema ko harmi, ma o waɗa ko harmi, tawa mo ɓorni concon. Ɓeyna noon, taaragol suudu Kaaba, on tigi no watti conci ɗi yeddiri Allah. Ɓe luɓotono Qurayshiyankoɓe conci no woodi no spécial, ɗi tawata ɗin ɗon ko ɓornete o ko fii wangagol. Sa ɓornike ɗi a wangike, a arti ko ya walli ɗi kadi. Ko haa tuma goɗɗo goo kadi ari ƴetta ɗi ɓorno. Jooni noon sa ari a tawi ɗi no lanni fes, fof no ƴetti fewndo alaa, ɓe nano conci ɗi fof ƴettaama. Ɓe nano ɓayno ko conci ɗi mi ɗuma, yo mi ittu yandi, ɓe ɓorto. Fiiru ndaaru, ko anndita si tawi neɗɗo o faalaama rewde Allah, o annda no Allah rewirte, o falje. Annda no ko fii teddingol suudu Kaaba, no fii teddingol Allah, wota rewir Allah wondude e conci ɗi o yeddirno Allah. Hino ko ngol ɗum ɗo ɓornoɗa, yaaɗa ka amete ton, ɓornoɗa no kadi yaha ka juulete ton. Ɓe nono ɗum ɗo moƴƴa. Jooni mi ittu ɗum ɗo. Ayi kono ɓe dogi ko boni, ɓe yahoyi ko ɓuri bonde. Ɗum ɗo fof o inni ara yonta. Aw najisan, maara ko concol soɓungol on tigi o wangori, himo mari conciɗi soɓa, ɗum ɗo fof o wi lam yasihha. Ay o ardir ɗum ɗo. Mo acci huunde e ka wangagol. O wangike o anniyaaki. O weñi wangagol makko, o yaari kay mi woni arde ɗon. O wangike hoore Shadarwan o. Wa o wangike hoore suudu Makka. Ma o wangike himo holi. Ma o wangori e conci soɓuɗi. Ɗiɗo jeɗɗi non o yini lam yasih, hara e sellata. Si tawi no o rentike ɗiɗo fof, o wanke wangagol ngo gasi, ngo selli, ngo timmi, honno heedi ɗon? O wi, "Summa yusalli rak'atayni khalfal maqam." Refti noon ɓaawo o gayni taarade suudu Kaaba no laabi jeɗɗi, woni ko fi umra o taarani ndu, woni ko fi tawaful qudumi, woni ko wangango hajju. Ɗum ɗo fof kala ka o taari suudu Kaaba o gayni fi e ɗiɗo, o yahay ka maqamu Ibrahima, o juura ɗo nder ɗiɗi. Maqamu Ibrahim, woɓɓe inni ko ɗon Annabi Ibrahima ka o darino, o mahi suudu Kaaba non ɗon. Woɓɓe inni wi'ama tun ko maqamu Ibrahima. Jooni noon ka maqamu Ibrahima waɗi, woni ɗon fewndo ɗo. Wandi kun ɗum ɓubba hun kun ɓe waɗi ɗon. Ɓe wi ko ɗum ɗon woni magami Ibrahima on. Ka, ko ɗum woni magami Ibrahima on. Est-ce que ko ɗon ɗum wonno bilaw nun? Ka hari no takki suudu Kaaba ndun, maadi suudu Kaaba ndun, ɓay noon tawi no empêche de wango toɓɓen, itta ɗon. O ɓe wis fen Seydina Omar, o itti ɗum ɗon, o addi, o waɗi ka place ka woni ɗo joni, fiyo wango toɓɓen, yo ɓe heɓu ka ɓe wango. No yeddondira, woɓɓe ni fewn nelaɗo, hari magama Ibrahima no bakkodiri, fayde e Babul Multazim, ko takko dambugal suudu Kaaba. Ko Seydina Omar o, ɓoyno ko lonti o, ɓe o yi o tawi yimɓe no ɗum ɗon, juuloɓe ɓen ɗon no empêche, no ɓiƴude wonɓe e wangade ɓen. O itti, o addi ga, kono mi sikkano selli. Bilaw nun, hay fewn nelaɗo ko ɗon ɗum wonno. Magama Ibrahima ka wonɗo fewn ɗo ko ɗon wonno, no hakkunde muɗum e suudu Kaaba nun, métre aji seeɗa no hakkunde muɗum. So yahi, o wi, o yaha o juula ɗon darɗe ɗiɗi. Si tawi on tigi heɓi feere, argol ka khalfal maqam, ɓaawo maqam on ɗon, juste o juula darɗe ɗiɗi, haray no moƴƴi. Kono noon ko si o lorrata, o lorratake. Si en andi si ko fewndo hajji, ɗum eɓɓatako. So on tigi o turoto ɗon o juula, ɓe rewta e hoore makko. O tampay, o tampina. Woɓɓe noon ko ɗon haɓɓito, ɓe ara, ɓe waɗa groupe, ɓe inna jogoɗen, daroɗen ɗo, protégé en oɗo ha o juula, awa lontodiren. Kan kadi o ara o ɗumanno goɗɗo juula, ɓe gedda noon. No woodi woɓɓe goo ɓe, ko ɓe tampinta goɗɗo hakkitande maɓɓe ala. Anda ɗi piiji sunna, wona ya waɗu sunna on tawa a bonnay farilla, a lorra yimɓe ɓe. E kadi ko on tigi juulata ɗon, ɓe guwa on tigi, on tigi yaha ha to taw, waɗa sujja ɗo, arta ɗo, ɓe puusa ɗo, yaha ha to, gerɗo kadi arta ga. Ani khushu ala e muɗum. On tigi yaw ka tawata, waɗa itminan, o juula e julde nden, hara probléme ala, o ala e lorde goɗɗo, goɗɗo lorratamo. Ko ɗum woni ko haani ko. E nder julde nden fop, kala ka heɓi. Kala ka newi, ko ɗum woni ko selli kon. Yo anni yo, ko ɓayɗa newaki, ko ɗum wasimo wadde ɗo. Sina ɗum no andaka, ka ɓuri ɓattade khalfal maqam on, ko ɗum ɗon woni sunna, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴo, ko Nabi sallallahu alaihi wasallam wanno. Kono noon, so tawi newata ko ɗum ɗo, haray ka newoto o watta, fattaqullaha mastata'tum, ko en huɗo Allah foddetaga. Si tawi on no wiyete moƴƴuru ala, ko bondu noon tuggete ha tuma moƴƴuru heɓo yiwo. Kay nde juuli nden fop, kala ka tawata on tino wawi juulugol ɗo, dar ɗiɗi, taw o ɓittaki, o ɓittinali, o tampali, o tampinali, yo o juula ɗon dar ɗiɗi, haray o gayni ko wiyete wangagol kon e juulugol dar ɗen ɗiɗi, ko lutti ko inchallah en soggoya yeeso. Tori Allah yo Allah faamin en faamu diina, diina kam faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol, o jaɓanen ko golluɗen kon, en tori Allah yo Allahu newnan en hajju arowo ngon, hara hiɗen wadde ɗum ɗo golle ɗen tigi, tigi, tigi. Hara na janngol tun ka defte. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Sonnaajo o faalama buumaade moodi makko, salanike mo buumagol o, kanko noon himo suɓi cergal ngal, si tawi moodi makko jaɓaade o buumo, yalli hino sella ɗum. Sonnaajo no lanndino ɗo, wo sonnaajo no faala buumaade. Kono moodi makko jaɓaali. Moodi makko inni so o buumike tun ɓe seeday. Jooni imo faala noon kanko suɓaade buumagol ngol hay si ɓe seeday. Haray himo jogii bakkaatu, haray ko honɗum fawiimo ɗon, ko honɗum o haani waɗde. En tori Allah oɗo gorko e worɓe waaɓe no o wa'i. Yo Allah faamin ɓe diina kan. Ɓe annda wonde sonnaajo buumagol ko huunde yamiraande. Ko jiɓaa ko, est-ce que ko farilla ka ko sunna? Ko ɓuri jiccinde kon ko farilla. Ɓe annda ɗum ɗo ko haqqe Allah, na haqqe moodibbo on. No sonnaajo o rewirta Allah no, ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri, ko haqqe makko. No jeyaa e no o rewirta Allah non ɓornateeri makko ndin, o ɓornagol ɓornateeri timmundi, o surra ɓanndu makko ndin, tawa o fitinirta ɓanndu makko ndun e ŋari makko ke yimɓe ɓen. Ɗum ɗo ko e dewal jeyaa. Ɗum ɗo na haqqe gorko few. Si gorko sakkike ɗum, woni ko moodibbo debbo on, woni ko ben debbo on, maa ko bappa makko, maa ko kaawo makko, maa ko koto makko, haray ko diina Allah o sakki. Haray ko Allah o darti, ko Allah yamiri yo waɗe kon, o wi'i kanko ɗum wattaake ka makko. Ɗum noon ko tana molanaaɗo. En anndi hay laamu si wi'i huunde yo waɗe, a wi'i an ka ma ɗo ko laamu ngu wi'i kon ɗum wattaake ka ma, Ñande laamu ngun andi ɗum wo, hara an e jang on waynodiri. Nafiri noon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yamira sonnaɓe yo ɓe buumo. E ayeje ka suratu Nur, e ayeje ka suratu Ahzab. Nabi sallallahu alaihi wasallam suɓano ɗum sonnaɓe mum ɓen. Sahaba ɓen suɓano ɗum sonnaɓe mum ɓen. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen suɓano ɗum sonnaɓe mum ɓen. An wiya ɗum sonnajo ma on watta ɗum. Haray kuɓay tun o anda. Ɗo felliti ko angal andugol ko moƴƴere woni e muɗum. Sina ɗum o sakkatanoko. Si on tigi no andi kam pes, o tewi ko o wi o dartike ɗum ɗon, haray no hula taw yaltu diina. Sabu na mo sakkike hunde andade ka diina wonde nde ɗo ko e diina nde jeeya, o wi ɗum wattake, ma o jalkiti, ma o waɗi awama, ma o haɓi ɗum, haray no hulɓini ha taw on tigi ɗum ɗon yaltimo diina kam. Sonnajo on, so suɓike wakkilagol ŋatnira ñiiƴe ɗon, hay so ɗum addi certigal ngal, haray no moƴƴi. Ko baraji o heɓata. Si o wi, to huli ta dewgal ngal bono o ɗum anni ke haray o ƴetti, ko ɓuri fanɗude kon e wiyata haray o yaltali diina. Kono noon ko ɓuri moƴƴude kon ko yo wakkilo ɗon, hay si ɗum addi yo ɓe sertu. En tori Allah ta ɗum addu certigal ngal, Allah yo gorko on yo faamu, o hula Allah, o acca sonnajo makko o mbuumo. En mbale ɗum no foti tawi sonnajo ma on ko an tun andi hino laba no kaani. Eh? Ɗen andi Pullo Fuuta wi ko yitere yi'ali ɓernde ƴawanta. Kono si yitere yi'i wonde ɓernde ƴaway de. Eh? Si yette sojo on yi'i, yi'i tike, yi'i tike, si o ɗum mannoy ko haɓɓitike o hendoto haray, haray na ko juhini. Ko Ahmad Shawqi wi ko nadratun fa bisamatun fa salam fa kalam fa maw'idun fa ligaw. Ko heewi kon relation ji ɗin hakkunde gorko e debbo, relation ji bonɗi ɗin ko fuɗɗortata ko ndaarugol, ko si on ti yi'i. Si o ndaari, ɓe ndaarindiri, ɓe moosindirani, ɓe hiwrondiri, ɓe yewti, ɓe waɗay rendez-vous, si ɓe waɗi rendez-vous ɓe fotti haray tana ari. Tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kam faamu sellu, asiken kadi gollitirgol. Naam, landa sakkitingal ngal. Min ghayri ahlihinna, liman arada al-hajj wal umra. Naam. Eywa, ka sappagol hayre nden ɗo ko jungo ñaamo ngon. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayamunu fi kulli shay. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam no yiɗi no waɗirgo ñaamo piiji ɗin fof. Ko ɓuri moƴƴude on tigi sappor ñaamo ngon. Bismillahi, Allahu akbar. Ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. E ɗi sapporgol nano ngon. Kono sonti sappori nano ngon kadi no, ka yongol no yona, kono noon ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Amma miqatuji ɗin kan larmaki hunna la hunna. Waliman ata alayhinna min ghayri ahlihinna liman arada al-hajj aw al-umra. O wi ɗiɗo nokkuji ko kanji. Hunna la hunna. Kanji ko kanji. Mana kanji ko kanji, kanji ko jeyɗi ko yimɓe majji on. Yani hunna li ahlihinna. Ko ɗum woni ko faanda kon, hunna li ahlihinna. Ɓene ko kañum woni kañum. Mana kono ko faanda ɗo, ɗiɗo nokkuji Dhul Hulayfa, ɗum ko yimɓe Madina. E yimɓe Sham. Yimɓe Madina. Al Juhfa, ko yimɓe ahli Maghrib. Yalamlam ko yimɓe iwroɓe Yaman. Qarnul Manazil ko yimɓe iwroɓe Najd. Dhatu Irqi ko yimɓe iwroɓe Iraq. Jon noon ɗum ɗiɗo ko waɗana ko fii iwroɓe ɗon ɓen ma arduɗo ɗon wo hay sina ɗon o iwri. Hay sina ɗon o jeyra. Joni, min ahli al-Maghrib, si on ti yaroyi Madina, hu laysa min ahliha. Lakin ata alayha. O rewi ɗon, haray ko yo harmin ɗon. O wiyata joni ko yo accu ɗon, o arto e Juhfa ga, o ya o harmina ɗon ɓay kanko ko yimɓe Juhfa o jeya. So o rewoyi tun e ɗiɗa kala ka o rewri, haray ko ɗon o harminta. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ne. Assalamu alaikum. Ko on ɓe, on ɓe. Ay, mi heɓi faamde. Audio. Audio. Sonna e namse, namse jawmu dara. Kañum, e worɓe, e doŋol. Alhaji Abba doŋol, wala ko. Assalamu aleykum. E mo hanki o. Ay, mi wi'i, mo hanki o, e mo hanki. En fof no heɓi faami enen julɓe fof, surtout man ɓe jeeya e gongore ɓe.